Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ɓe bandiraɓe sehilaɓe jangiyankoɓe, ko arde salminde e juurede e yafnade. En bayrino jangude, kono eɗen gandi ko wonno sababu o ɗum wonaga men ga, ko wonno ɗon koye alhaaliji aduna, kono ɓandu ndu ko mawɗum samarino moƴƴi. Hande noon inchallahu taala eɗen ganni ɓamtude jangde men no wayanno. Jangde noon saɗani saɗi ko famminede ha faama, so famminama faami tan wonto gandu. ɗum noon mi wino on ko jangete e alkule qur'an arab hewani, ko 28 alkulal jangete hen. Sa wawide on saha a andi no windirte harfere fof, woodi ko arwande, hakkude, sara, to serindima. Ganda alkulal kala no windirte, hoftata hoorema. Sa jangiɗe ha gayni on saha ɗe mbawa rendinede. Alkule sa jangiɗe ha wawi alkule 28 arab ɗe, kamilo e hewde ko ɗen bindira kamilo. To bange pularne ko jangete hen ko 33 alkulal. ɗum so ɗiggi a andi mangal tokosal gasi. Heddo hankadi gona windiyanki, aɗa winda aɗa janga. Joni noon ko jangata ko teskuya mbaddata hen. Teskuya wallatma e ko jangata. Mi wima an jangowo hoto heño, hoto heppu, hoto yaw. Jangowo heppata, yawata, seeɗa bawaɗo ɓuri ko heewi ko janga wawaka. Seeɗa seeɗa mo janguɗa mbawɗa, ɗum ɓuri ko janguɗa ko heewi a wawa ɗum. ɗum saabi noon wattira dani joni jangen aset to pular e arab. Pular arab aset jangon. Son jangi on jangi ha ñalawma o gasi, on ɗiggini ɗum ñalawma alet o ko foftere. Ko janguɗon ko ƴetton kuɗi mon e karneji mon, mbañirɗon jangon ɗum ɗigga. Altine kadi mi hebla heblande hesere adde ko ɗon jokkira jangde moɗon. So gasi kadi altine o on bindanama, on jangi, on mbawi, talato o windande arata. ƴetton kuɗi mon e karneji mon, oɗon mbañjito ko janga altine ko yawa ɗiggude e yawa wawede. Gasi kadi alarba gadden windan hesere, jangonde mbawande. Alhamisa aljuma on jangata, ƴetton ko janguɗon aset ko, eko janga altine ko, eko janga alarba ko, ɗum wanjite e karne he. Nde wonno portable wona moftirde jangde gandal. A janginama a wawi wanjita ɗum e karne ma, gona ɗum e jangitade. Ni woni jangde. Jangde won bindowo jangowo. Ceerno ma jogonima ko jungo e ɗemgal, ɗum ceero jogi. Somo winda anne gona ƴeewowo. Somo winda gona ƴeewowo ñemtinowo. Somo haala gona keɗotoɗo nanowo paamowo. So omo haala gona keɗotoɗo
nanoowo paamowo. So omo winda wona ndaaroowo teskotooɗo ñiimtinoowo ko windanno ko. Ni foti kanko ceernoo somo janginma teskuya ma yo won e makko. Watan gulaaɗi alif ba walla ba bi bu ɗum wona jangde, ko teskuya o woni jangde. Somo janginma teskoɗa ko jangintuma ko haqqille ma wona heen. So gayni jangindema anne ƴetta ko janginnoma ko gona e ñemtindemo to haala e to bindol, gona e ñemtindemo to bange haala no haaliranno e no windiranno, aɗa ñemtina ɗum ha gontamo anne gonta ceerno janginowo. ɗa gonɗa ko almudo jangowo, a jangi a waawi gonta ceerno janginowo. ɗum noon sa wi aɗa heño ko janguɗa fof jawa ɗum janganoma ala ko jangano ko artirte ko ha ɗigga, ko ɗiggi ko sohla wona ko heewi ko tawde habrama. Ko jangete hen ko e hewde ko 33 alkulal jangete. Joni e nder hen noon holno mbatta ha ganda masseɗe ko fooɗani ko ɗum heeda bange. So gasi kolleɗa pooɗoje ɗe ɗum heeda bange, kolleɗa ko wiyete ñonde ɗe ɗum heeda bange, kolleɗa ko wiyete ñondiɗinade ɗum heeda bange, kolleɗa ko ñondiɗani ñondani heeda bange. Hankkadi ɗum ɗo to ɗiggiran kadi noon mbawa natande masɗe ma. aɗa masane aɗa janga masɗe ɗe, aɗa mballuma ha an haqqila ferta jiita bindi, mbatta windude bindi. So windama mbatta yiide, so haala mbatta nande. Ko ɗemgal ma ngal kalata jamma e ñalawma. An ko jangde ma hen fof ko holno mbaɗanmi hami watta windude, holno mbaɗanmi hami watta jangude. ɗo woni jangde ma an. ɗemgal ma ngal kalata ngal ko pular laaɓɗo celluka, ko celluka kalta. Heddi noon ko bindol ngol holno ɗum windirte so tawi ɗum haalama, so haalama holno ɗum windorto, so nanama holno windorto, so yiyama holno windorto, so haalama holno windorto. Ko ɗum woni jangde. Kala ko nanmi e nafuram holno windorto, kala ko jiimi holno windorto, kala ko kaalanami nanmi holno windorto. ɗo jangde ma nde rewata. ɗum ɗo ko daɗɗudi siftindema jangde ala heñare, wadde jaaren jam jam, kala hen windande keɓɗon bindonde. Hankkadi garen e fuɗɗade mbaɗen kala hunde bange. On jangi ɗum ɗo bange hande, jango ɗum ɗo bange, so timmi tan hankkadi gandal ngal on a serti e majjere ɗum ɗo lahutol. Masɗe ma so ɗiggi kala ko janga, to qur'ana, to arab, to ɗemgal gongal, kala ɗemgal ngal mbawɗa jangude, alay sago ganda alkude, ganda masɗe. ɗum noon kala ɗemgal ngal mbawa jangude e ɗemɗe he, alay sago ganda alkule ɗe, ganda masɗe ɗe. ɗum tan woni jangde, alkule masɗe. ɗum woni ko wallanma so windama jiya, janga binda. wadde jango hoto am won jangowo bindowo. ñalawma hande oɗo mi janga haɗum wawa. ay ko mbawmi ko ɗum bindanmi, wadde mi jangi mi waawi, wadde mi winda ko jangumi ko wawa ɗum. Ni foti, wona mbawa bindol, mbawa jangde. Deftere hippitama ɓucca e deftere nde mbiya ko ni wano, est ce que nani emi yiti gasi. Ni foti, a windama letere jangana hoorema, gayna jangude
ñaftoɗana hoorema ka julanke bindana hoorema ñamalema wona ka wittiyanke a witti hunde a gayni waɗa e bindema ko sharia jangata a holnama holko woni farillaji julde binda ko woni sunnaji julde binda ko bonnata julde binda ko bonnata naggam aɗa nana haale binda janaba lotorte a haalanama anani binda ngara e ceerno o haalanma simore aɗa winda o haalanma juulungu sa koppi koni ɓurtama koni ɗum fonoma janngoye nder bindanɗe he ɗum fof mon janngoy inchallah mon janngoy juulduɗi mon janngoy kala hunde e so haaji Allah ɗum noon heɓoto koye wawde alkule ɗe wawde masde ɗe e wawde rendinde nde hankkadi soɗon janngoya ene weeɓi ko saɗi ko fuɗɗorten ha gaynen ko saɗi ko fuɗɗorte ha gasa alkule ɗe masde ɗe rendingol jangde nde saɗoyta kono sa winaɗe heeño ɗum ɗo mi janngina ɗum noon ko seeɗa ɗum heewani a tardi janngu ɗigga binda ɗigga a hollama clavier ma a rokkama no bindirta hankkadi a foftima ɗum noon kadi woni ko kalami on hande ko ƴetton kuɗi mon e carnet ji mon ɓalli noon jangde ne ara e lawol bindon jangon mbawon an noon kesso jiɗɗo janngude bisimilla ma ar janggen ƴettu kuɗol ma e carnet ma cooda ɓallina ngara mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li jiya WhatsApp o ngara kaala indema yettodema min kalama sarɗiji ɗi aɗi belma naata ɗi belanima jokka haaju amen ni foti janngo ko ma jogo jurum e janginoma ceernoma janginowoma eto andude no findiri ndawa keɓa kamara mbaɗa posma gayma ceekom janngo en nananni ceero sasa ite alarba ma nulde alarba ma ceerno alarba nani a jangi alarba ari ƴettu alarba dokka ceerno ma waɗa haaji muɗum yo Allah wallu yo Allah newnu yo Allah reeno ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly kaw Sénégal alhamdulillahi rabbil alamin on jarama wa salam